Monsieur Sall, lan hooli on. Nden anndi alaa ko mi wowlaade. Min ay ho, min taw accaa lan. Nden anndi o yenni lan moƴƴa non. Accee ɗum fii Allah law. Hakkunde en e Allah taguɗo lan o, si ko fenaande mo ma yoddo yo Allah kuccitan. Nden anndi mi tawi mo piide jiwun kun min ɗuma. Billahi wallahi. O pii jiwun kun alaa ko waɗa jiwun kun. Mi wowli o daro kadi o yennan mi. Mais min mi holli mo hakkille amen ɗe wonaa goote. Mi anndini mo min ko sabu ma mi acciri mo. Na ɗum min debbo yawtaako lan. Ɓaa min a fijira lan tun mi jiiɓa programme ma o. Be, hoolaare hakkunde men e Mody Sall. Mi faalaaka yawde, mi fa'a o junngo an ngon. Hare ko hoore fenaande. Accee. Mi wondiran e kaamil. Accee, Allah. Wolo yewto lan goonga. Kam yaw mi fa'a o junngo an ngon hare tayo. Ene, mi moko ba, mi mawɗo, mi perdata nga, mi daro, mi signala ma. Mi daro kam mi watto ndu kuutor pullo Fuuta dimo wa min kadi. Tawa mi fenante hakkunde ma e Allah. Miijito moƴƴa de. Miijito moƴƴa, parce que wonaa en gore, mais mi darata ko mi perdata ngan, mi fenana ma. Mi wutaaki on, mi nawuta ko lon. Kono o anndi, min so yewti lan haala, hare na non woniri, mi yahi mi nangi mo, mi pii mo. Mi yahi yewtere, hare na non woni, hare no hersini. Gorko ba. Accu hakke. Gorko e debbo, hakkille mon ɗen wonaa goote. Min mi yewtiraama fiya yaw piya ɓeyngu ma de. Anndi debbo, ko ya multu mo. Ko seeɗa seeɗa yewtirta mo. Kanka no, au fur et à mesure no yewtirta mo no ñande o ñande hakkille ɗen sanjay. Ta pii mo de. Aliyatima non, on mara nene hannde. Aliyatimaajo piyetaake. On faami? Jooni noon min, ko kanko accordani lay mi addo. Mi yewtino han mi foti so ngal ɗo. Si tawi o piye junkun, ɗum ɗo mi accanta mo. Mais ɗum ɗo si yaari ni moƴƴa de. Mi accanta mo. Hakke no hulɓini. Kankadi yo anndutu ko debbo. Ko juuti ma ko yaay o kankadi o heɓo yaay ɓiɗɗo. Ella la. Ko annda kankadi ko honno sakkitorta. Ella la. Wattan yili de. Zéro, on zéro on programme ɗon. Ella la. Jooni na acci o toon ɗo. Mécanicien ji no waɗi o toon. Laarde ka suuɗ ɗon. Ɗum mano toon. Jooni programme men o mi yeggitaali koy. Aw. Mi yeggitaali programme. A yeggutu dey. Mi yeggitaali programme men o. Aw. Ini empêchement o woni seeɗa. Ko ɗum mi yiɗo ni fewndo kadi ko nangen kadi woni ɗo. Ƴiiƴam jama on fof no fendi. Merci. Ko on ɗo ko 3 millions mi doit waɗde kadi. Ye. Yiide. Si neɓi ɗi mi ñaama e ɗi e nder 20 ans. E yiide. Aw. Salla jaɓi. E o ƴeɓata ɗo ngasi ko 1000 francs. Ko yarda noir. Acce, jooni mi tawi on ko to wonɗa. Aw. Habde lan, oui. Ah, problème ala. Merci nani. Aw. Toujours de ka yeggutu ko mi wolan ma ko. Si Allah walli. Nayi mi lanndo ma. Hiɗa humpa? Hiɗo humpa de ko ɓay. Ko ni wowɗa naatude ɗo d'abord. Jibi mi yalti, mi a noddira téléphone. Min kadi ko wowi si mi yahi kay golle, a noddata lan plus de deux fois. A noddiraande le téléphone, jibi mi yalti. A wata lanndo lan min. Ɗa wattani mi crédit ka téléphone am. Ko min wonno anniya. Ala gollude. Tu travailles, je travaille. Et puis après, si mi noddaali ma. Ça, c'est ton affaire, ça. Parce que tu as changé maintenant. Ah, kono yiɗirɗa o jokkirta. A jokkuɗa kon fof, mi anndi fof. A faami? Ma ko jokkuɗa ko. A faami ka? Fii ka mi lanndito ma. Siɗa ko ɗan on. Fii ka mi lanndito ma. Kerra sikkude mi annda ko jokkuɗa ko. Ah, min ko ɗum tigiri mi anndi. Ne. Ɗum a woli fenande. Moi, c'est pas mon boulot, ça. A faami? Ko mi haalanta ma kadi a heɓay ɓiɗɗo, a faami ka? Ye, ɓay koye ɓiɗɗo ko ɗum mi tori Allah. Merci. Ko no jogitirɗa ɓiɗɗo goɗɗo, ko noon ɓiɗɗo maɓɓe jogitirta. Ko honno mi jogitiri? Je connais tout, mi anndi fof. Ko honno mi jogitori? Minuma, mi anndi fof. Continue. Hakkunde ma e an, ko ko mi woni yenganaade. Oh, c'est vilaine femme. Hakkunde ma e an, mi jonga jungo. Golle ma ɗe fof mi anndi. Mi jonga jungo, mi jonga koyngal. A wullal taw. Vilaine femme. Wonde hewtama e nugol lan vilaine. Ñande yaynoɗa kan. Ari ko soli ngaynoɗa lan e feel. Mi ala wolande ma goɗɗum. Wonɗa ɗo a mettidina hannde. Golle ma o. Ala ko mi wa. Golle ma o pigol juuɗe. Hajja ko mi won yanganade hajja ko. Mi ala wonde goɗɗum. Ko mi wiyatama hannde kon tun, ça fait. Mo mayo artata. Ko ɗum waɗi Betty, a mari argument ji, ko ɗum waɗi? An tigi ɗa anndi ko wonɗa ko waɗde. Ah, Betty, ko ɗum waɗi? Ɗa anndi ko wonɗa ko waɗde. Hankin copine ma, o tawi lan ko suudu, o explique ni lan. Mi ndaari haa mi tawi an alaa goonga. Sina ɗum. Ko ɗum waɗi? Neni, alaa ko copine ma alaa ma waɗande. An inna on ɗa fala yaade clandestin. Ay, jooni noon, accu haa so heɓi feere. O walla ma yaha ko vol. Hannde, hannde mawɓe ma men ɗo. Kala ko faalala ɓe waɗante. Kono mankirma, fof so alaa ko mankirma. Abbo mi haalama piiji gotum. Ɓe rewɓe ko nanta walla ma piiji ɗon. Min on anndi ko la waɗande. Ko ñaamati walla jonde dey. Dépensiri ɗo gayni. Min la mari avenir ko la nambre piiji bi ko do waɗede. Min e ko mon ɗo min goreɓe mi fof yalti. Ko min tun on ɗo petit anni. Kono mari ko wona ɗo petit. Min sey woni mo waawi walde lan petit ko walla mi yani. Ko non min mari ko wona. Goreɓe ɓe fof yaltini ko min tun on ɗo. Anti imagine. Si gorejo am no quartier ɗo ni. On famata. Min e kan si ko on ɗo ni ala ko waɗa wala ala waɗande. Mais petit ko dépense ɗo gayni e ko conci kon borno. Na dow goɗɗum go. Mais on famata. Grand. Grand. Accu hakke. Hannde hannde kono mankirɗa. Kono si alama waɗande. Kono ni alama waɗande. Kala ko faalaɗa o waɗante. Himo jomba. Hatta ko jomba kon fof mo seli moodi makko mo jokkuma an. Eh grand. Pense ko wonɗa ko wadde miijito moƴƴa wattana yila. Accu ha soyɗi moyen seeɗa. Walla ma yaha ko vol. Hara yaal ko ndiyam. Fi Allah, min ko ɗum mi mari ko mi haalna ma. Ye, affaire vol, yaadu vol ko yeɗeede nanngoyi. Mini ni sa ndaari, sa fiteke, yaadu ni mi tafi, ko sa wakkilike. Mini clandestin, Libi no waali, mini ma fof yalti. Mo nanda o mari mi naati. Petit kono de waade woni wadde ko gorko en. Ko famata. Je ko on ɗo ni ko tan, ko satti, ko satti ni ko sambo yete mo wodi ma, yete mo jonna ba. Paccalan ɗo. Ko feere meɗen wondi wadde di fiya. Mais so yehi jom petit o yeggite lan hen. Ko ɗum famata. Dilji gooti woni wadde ɗo, ko fof ɗo anndi. Ko fii ɗo yonti yara. Mais petit, koreji mum alaa ɗo ni quartier ɗo. Grand. Grand. Salta ko accu je, walla ma yaha, hara yaal ko ndiyam. Sanani lan. Fi Allah. Parce que je no yiɗuma, ɓeyda ko sonjurɗa ko. C'est comment? Non, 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 hannde goɗɗo maɓɓe yo taw ɗo taw quoi, hannde mi ari hannde law quoi. Non, t'inquiète. Idem que moi, idem que moi. Ah, ne. Mais c'est ñalli ton en foire moƴƴa quoi, accu min mona min gollana en ga comme an ko garde marɗa hannde wonugol. An foɗa kikiɗe, ah. Min kadi aɗa jemma lan ñama. Lan wulɗama hannde si mi yahi, en ɓurta yewtude. Non. Joni lan ndaara, si golloɓe ngari, mi ndaare no mi accira ɓe ga mi yaha ñallen seeɗa, parce que ɓa. Iye, non, non, mi yaha, mi yaha. Y a pas de problème. Ndaara, min kadi, anndi si a yahi garde, si tawi surveillant ɓe naati, min kadi a artay wonen ka suudu, parce que a bonni lan golle ɗe. Si ɓe yaari ɗo joni, mi yahay ka suudu ton. Joni an kadi, si a yahi garde, si tawi ɓe ɗumanike tun, an kadi tun mbaawi rejini. Y a pas de problème. Joni min kan no habbade employé ɓe si ari après, jire. Non. Ko mi yewtude hanki. Hi, attends, attends, anndi min ko heure. Non, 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 min ko programme am dawina déjà ga, parce que hewti hanki. Maximum 8 heures aɗa e fottiga ka. Ɗum yewtude ka. Yo, non, min 8 heures pile an nata ɗo. Ah, ok. Il y a pas de problème. Ok, ok, attends, il a raison. Comme programme, tout à l'heure, mi andi min déjà, mi ari gawa des fois. Anniversaire. Mais pas de marque programme, pourquoi il a raison? Il y a pas de problème. Bon, il dit, mon gars, non, non, je t'attends, je suis là, déjà. Il y a pas de problème. ngarɗi jooni. Min mbawo foti. Ye, Sayfulay jaka njanɗiino. Anndi Sayfulay ko Europe woni jooni honno? Eyyo. Eyyo, mi yahayno tawire kafe honno. Ye. Eyyo, Sayfu. Mi foti, ha? Eyi, jaram de. Jaram. Jam tun alaa jam. Jam tun alaa jam. Jam tun alhamdulillah. Ina jullere. Ok. Mami yo. Jam tun saba alhamdulillah. Jiwmo kono ga ajja. Wala ga. Wala ga. Ok, wona tan ara dilan ga. Allah waɗu jam. Ok. Onon ko honto? Bon, men fayda. Ko ley ɗo mi woni, woɗɗindira ɗo moƴƴa. Mais ko ɗum fayda aray, ɓaray ti ɗuɗa rewde dow ga. Ɗum waɗi. E ko junko e miñirawo jangirata. Ɓe naɓi ɗi moƴƴere ko sabu oɗo mi anndiri junko. D'accord. Mi rew ga ɗum vraiment ɓay mi tawi junko vraiment ɓe yiɗi école o. Au moins ɗo sala jam min kadi min yoɓani ɓe quoi. Mi ƴette jonno mo junko si ari sala jam. Mi jonne mo so wari. Mbaw nangatano ɗum. Non, na problème. Mi rew ga ɗum mi sikko no ko mi tawa mo mi ɓe tawani mo ɓe tawi on kadi onon kadi donc hewtinamo. Kotirawo Binta. Kotirawo Binta mo janngida taw. Donc, ha to nokka ñiiri. Non, c'est bon, mi ari, mi moƴƴi ɗo. Awa, albarka, jarama buy. Ah, ok, ok, jarama. Awa, awa, en laala. Mi weltike buy. Awa, merci vraiment. Acci, acci, mi lannditoma. Ko ɗo innuɗa won? Oui, oui, ko ley ɗo, tout droit ci porton ɗo, kay. Honto iwɗa arɗa ɗo? Ari ko Maroc mon. Yo, mi jam ɗo, ɗon. Yo, a tawi Maroc mi sikkay. Ko faateɓe lumbude yara to. Non, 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 ko jamgol mi wonno. Andi ɓay do ɗum ɗon na ko kelɗi non. Oh, oui, oui, oui. Yimɓe ɓe yo ɓe accu fes yagol o jinna yahay clandestin. Non. Ko en mbiye han maaya e ɗum sonja famille ji mum ɗin. Yo ɓe selu ɗum ɗon fes. Wona ɗo gurdal ɗan no Allah hoddirira ma o ko non yarata. Ko non tagaɗo. Tagaɗo fo ɗon ko winda ko. Ko winda ko, ko ɗum kono sa inni accitay ɗum ɗo yaha nangoya ko fa windanaka ko. Ɗum yetti fi. Ala na no wondini. Way, mi yiɗi tun Guinée ɓe, bo yimɓe ɓe ara ɓe ɗon fi fecugol. Bon, haray ko ɗum. Ella, joni jonne la numéro mo ngo. Ok, parce que aduna ɓe laafi. Ko non de, ko non. Innu ɗo aduna ɓe laafi yo mon wowli ko luggi. Ɗum ɗon no luggi. Luggi de. Ɗum ɗo waɗe ni ɗum. Ok. Awa, merci. Awa. Awa, joni en ka téléphone. Awa, joni. Inde nde ko honno? Inde jo Mamadou Wuri. Mamadou Wuri. Ah. Awa, merci nani. Ok, ok, merci. Inde labande. Ouais, merci nani. Albarka buy. Ok. Ah, ok, madame, ko noy?